Simila mon et Big Weltare TV. Mbade abonné. On jarama. Merci de vous abonner. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Min do hande jodde Ceerno Hamad Diop. Ceerno min jinno tamdira e bandiraɓe kalnaɓe kadi hol an e holto jeeyɗa. Bismillah. Tagal yettude Allah e julde annabijo sallallahu alaihi wasallam e barkiniraade jinnaɓe men e seereɓe men e seereɓe munen. Inde men jaati ko Hamad Diop, Hamad Siraji Diop woni inde nde kono ɓuri lollude tan ko Hamad Diop. Enen Allah joƴƴi nen koto wiyete Horkadiere. Horkadiere noon koye réseau Makam Dia. Allah joƴƴi nen ɗon noon ko jannginde Alqur'ana, jannginde sariya e wallodirde julɓe ɓe haajuji munen. Ɗum woni ko jaaruɗen enen e gurdam men fof kadi en jiiɗa goɗɗum sowona ɗum. Hande o noon kadi Allah addi en ɗo Dakar ɗo gonɗen koye leegal ne wiye ñartali walla mbiya ɗum Grand Dakar e hôtel Fouta zone A. Allah addi en ɗo noon kadi ko won musidɓe adduɓe en ɗo yidde wallodirde muɗumen alhaali haajuji nde wonno kadi ko Allah wi kullu shay'in lahu sababun, kala hunde nde jiiɗa ne waɗi sababu. Neɗɗo fof mbiyo sababu ala o jaɓani Allah, o gomani Allah, o gamani hay hunde. Sababu woni tan ko wodde. Nde wonno ɓaydi kam neɗɗo o mo jangi Alqur'ana walla mo nana Alqur'ana ne faccire simore premier e nder Alqur'ana ko qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, walla taw ɗum woni wattande gasirde Alqur'ana. Addi ɗeɗon cimoji ɗiɗi ko annabijo sallallahu alaihi wasallam o wila o golla golle bile yatan annabi no foti ni capanɗe jeeɗiɗi malayika ene renamo, capanɗe jeeɗiɗi malayika ene renamo yatan capanɗe jeeɗiɗi malayika mo renata neɗɗo jooɗo wilan Lubaydul Yahudi yo wilimo gollimo golle ɗe naate e ɓandu makko o jagga neɗɗo wiya golle golle wona gonga ɗum ko ni ɗum ɗon ko wasde jabde Allah e wasde humpitade Alqur'ana taw ka julɗo aɗa wiya hunde wona gonga a yahata ha ganda humpito mum. Annabi liggama ha leeli fodde kene wona balɗe wawa dillinde jungo wawa dillinde koyngal fodde golle ɗe ne nanguiri mum ha Allah tellini qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. O malayika jooɗi koyɗe makko o e jooɗi hoore makko wi aɗa andi oɗo gorko ko wondi oto wi ala o wi oɗo ko Lubaydu Yahudi e ɓiɓɓe mum rewɓe gollimo golli koye piɓol ngol waɗi ko 12 femde nena waɗa e woydu kadia ene itta suhnu makko seeɗa ene wadda hen nena waɗa e less woydu somo yiiɗi o sella yo janngu oɗo aya qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad wa jang qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Ɗum woni lama qara aya kala nde o jangi hen aya an halla ɗogde tan jeeya hen fimde wotere fitto o softa seeɗa ni ha cimoje ɗe ɗiɗi gasi hawre kadi pible ɗe gasi o softi o jooɗi wayno wona kanko wonno ni oɗo gollama an teddina reedu ma mbiya golle godani hay batte wodani sababu wodani ewa aya wodani ewa ganduɗa goɗɗum wodani. Ɗum ɗon ko manqude gomde Allah. Exemple so tawi wadde a yiiɗi famde exemple an hande keɓaɗo rafi jaggu ɓanduma walla goɗɗum jaaha to médecin wonma analyse wonma scanner ha para o windanma médicament aɗani on médicament ko woni médicament ko leɗɗe men ɗeɗo leɗɗe ɗe Allah totti en ñiɓide dow leɗɗe ɗe dow leydi ɗe ko ɗen leɗɗe wooda to waɗa transformé ha wona goɗɗum wona siro walla ala ha wona foɗɗere wawa ƴettede yare bani adama o naftoro i joni wadde an leggal wawi waɗe transformé e nder nokku ha feewi a yari a naftorima kibaru noon deftere Allah nde ko ummi dow ene jippi gandanɗa hoorema ko haala Allah ɗum ɗon so windama a tottama aɗa naftoro mbiya ɗum nafata walla ɗum wonata hay hunde walla ɗum ko haram walla ɗum ko musrik walla ɗum ko ɗum wadde nden so tawi aya mo konngol Allah ngol ganduɗa ko Allah jangti jippi winda wiyama ya hutora wi ɗum ko musrik i nden no baddata e lekki dariki tan guitta ene waɗa siro mataw kay kin ma ɓuuri wonde musrik ɗon yimɓeɓe jogui ɗon probléme no fewi nde wonno enen jogui ɗon probléme ko kala ko arabe haali tan mbiyata ko gonga kala ko arabe haali ɓay tan waare nde ene juuti on muri kala ko haali mbiyata ko gonga kono noon wona noon ene jegue mabɓe ɓe gañi nande foof ko annabi sa sallam ne haale ɓe gañi nande foof ko l'islam ne haale kala no l'islam ne bonira koye hen ɓe daari ɗum ne anda ko pelle ɓe jogui en jii hen wayno leydi en kalata inde jomum ene goɗɗum en gandi wayno leydi joni noon ɓen ko ɓen comtre haqqillaji suhaɓe men
lotade aya moƴƴani ɗi nden ka wadde yarde siro siraki e lekki ene waɗa transformé mataw ɗum moƴƴani ɗo ko jumre enen ken wallodireɓe e yimɓe ɓe to banggue wonande alhaali ewa gollude to banggue ñagade e duwade namni ko noddude Allah e laaɓal e laaɓede kala ko neɗɗo ne waɗa yataw omo laaɓi yata kadi omo laaɓa eɗen nafta hen julɓe ɓe fodde ne kandirde naftude yimɓeɓe hen hunde eɗen mbaɗa halwaji natane yimɓeɓe halwa hen hunde eɗen binda totten ɗumen jomum en looto ko wayno wonde ɓe keneji ko wayno wonde ɓe ñabbuji walla yimɓe ɗeɓɓe humade banggue arjigaji nde wonno kala ko jiiɗa ko sababu eyyi jomum en mbaɗane sadakeji mbaɗane duwuji mbaɗane halwaji mbaɗane lolle ha Allah itta oɗon situation wonta situation goɗɗo wona neɗɗo o waɗata wona aaya o waɗata ala ko Allah waɗata sa yiiɗi wadde yeeru exemple bon ƴeewa oɗo kefere o gomani hay batte o yaha marché o sooda ɗon leggal taw ko neɗɗel ene seha statique o fawa ɗum e dow tabal omo foppa hen nebam so heeɓi probléme to bedda to o ara e leggal he omo duwa omo ñaago omo wiya o toñama wallam jiiya janggo tan ko ñaguino humto est ce que ko leggal ngal yeehi wadde déplacement humti haajo ala ko fimde makko nde humti haajo joni exemple oɗo woni kefeero an ko juulɗo ka juulɗo kadi ƴewɗa ko juulɗo hono ma mbiɗa ñagonomi Allah wona kanko woni Allah wona Allah mbiɗa ko yo ñagane Allah oɗon neɗɗo o wawi yaade gandanɗa hoorema omo donuma hakkude ma e Allah Allah humta ɗum ɗon kay ɓuuri moƴƴude e dendagal kala ko haalte enen ken yiɓɓe wallodirde e yimɓeɓe noɓe pamirta haqqillaji mum neɗɗo woto nan hunde salo a yahan ha jettoɗa ha jiiya ha ganda holno wayi caloɗa ɓuuri hewde eyo ceerno e batte kayitaji par ce que en jii bandiraɓe on caggal leydi ne heewi hen ɓe ganduɗa ɓe jogui probléme kayitaji e ɗum amin jinno andude so tawi tan won ko Allah wawnuma hen seeɗa gokka ɗum bandiraɓe wa bisimilla namdal magal kadi ko namdal banggal fayida to banggue alhaali dillingol sababu foof total ha arte noon ko mbiɗa ɗo alhaali dartugol kayitaji pour wonande alhaali séjour walla nationalité walla to liggete e ko nandi hen ko adi foof ceerno premier mot ko nene tawa e baaba ko nene e baaba tengti noon nene minen min jiiɗi donade ko mo ganduɗa taw ene famdire jinnaɗo mum tigui rigui sa addi amin haaju min mbiyanma ko kaja min liggorto banggue kayitaji kono noon alay saago mamin mbaɗa vérifié hakkude ma e nene ma e bamma to holno wayi tawi ɓerde mabɓe ɗe ne ɓuuɓe ma ha gasi bisimillahi so tawi won muskil difficulté joguiɗa hakkude ma e nene ma e bamma ko ɗon min dogata taw ha mbawa famdirde e nene ma e bamma taw e ɓen duwaw munen sakko duwaw amen fawa hen min daña wuune manda sa famino mbimi ni exemple sa waɗi yidde sa yiiɗi wadde exemple banggue ñaganade neɗɗo Allah affaire kayitaji ɗum ne woodi so yiiɗi jomum hokke délai nde délai o timmata tawan o yi résultat eyyi ɗum kala jiɗɗo ɗum ene wawi ƴettude numéro men jokkodire men e ɗum numéro men ko 77 441 27 58 walla 77 511 12 10 kono aha noon somin jokkodire ma somin kalnima ko temps min liggorto a wi eyyi min mbiyata noon ko hakkude ma e jinnaɗo ma holno wayi hakkude ma e jinnaɗo ma holno wayi taw nde wonno exemple sa yiiɗi famde duwaw ceerno woni ñagude Allah ceerno ene wawi almudo exemple sa yiiɗi wadde yeeru way kono kañum ko ɗum engrais so tawi guesa remama ha paari waɗama ndiyam a weddi men engrais guesa ba ɓeydoto ko bewde ɓeydo moƴƴude holko woni guesa ba noon duwaw nene baba ma sakko ma duwaw nene baba sakko ha gasa nde duwaw ceerno faw hen kala ceerno jiɗɗo dañde wuune e almudo ɓayde wona goɗɗum kay ƴeew yo hakkude makko e jinnaɗo almudo mo duwontuɗa o mo ñagantuɗa o yataw hakkude makko e jinnaɗo makko taw ne rewi lawol ndewna hen ɗum amin dileni hen sababu no fewi to banggal wonande alhaali e kayitaji sen golli en gayni en dokkan enen dokketen ko délai kala golle ɗe golluɗen dokketen ko délai eyyi wo amma fannu liskar eyyi kadi en jiɗno kadi haala ɗum kadi e fannu listihar kadi eyyi holno mbaɗirta listihar bisimillahi namdal ma waɗi fayida banggue fannu listikar eɗen mbaɗa ramli taw jomum ene jooɗi dokken ɗum résultat ɗon e ɗon eɗen mbaɗa kadi listikar ɗoygol jamma mo annabi sa sallam yamiri o listikar ko hunde yamirade ene jangga la khaba man istahara wala nadima man istashara
soyata baɗo listakar nimsata neɗɗo disnotoɗo listakar ko hunde janggade nena e nder hadis bon eɗen jogui listakar biyeteɗo ramli o ramli noon ne heewi fannuji ko defte kono noon en jogui hen ko ganduɗa a janggat ɗum ha ceerno ma o duwanoma hen umna hen ɓerde makko ene jogui code mum ene wayno meccal ma ngal woni an a finan tan poccuɗa ɗeɗo kaɓirɗe aɗa golla ko wonto ndewɗa ha mbawɗa joni noon ceerno hokkuma code o hay soko États-Unis gonɗa aɗa ene sella to gonɗa toon min ƴewanma ga min kalanma dendagal haajuji ma foof min dokkuma pindeji minen kala liskar mo min ƴeewi min dokkan finde nde min mbaɗa hen délai dokkuma findeji ɗiɗi walla findeji tati no liskaruji mbadi dokkeɗa délai nde délai o yetto fof tawana yi findeji ɗi sa yiiɗi mbiyeɗa haaju ma onon wadde andu ko ni o jogoro wade ni o jogoro wade ni o jogoro wade ɗum woni liskar lamɗo walla to joɗiɗa to mbiya ya ƴewana min ƴewanma hamin gay min mbima noon finde komin kaala ko ɓornuɗa huuti kadia wutte danejo ɓornuɗa walla wutte ɓalejo te kadi firtata ɗum ko hokkude preuve wonde so tawi a yi preuve aji dokkeɗa ɗi woni a yi findeji dokkeɗa ɗi aɗa anda wonde ko jogorɗa haalnede ko ni wayo eyi finde way kono ene duusa neɗɗo o ni en duusa neɗɗo o e goƴaji wonti mbiyeɗa goƴaji maɗi walla caɗele maɗi eɗen giwa sene jogori iwde noon ma won rafi arayma walla ma yi toɓo walla ma nan mayde walla ma yi ƴiƴam ma sa yi ɗum andu noon wat sadak tel walla rewɗo koni fewirta eyi enen kadi eɗen ƴeewirani liskar haymo arani eɗen mbawi ƴewde pour taw jomum ene wirni à distance neɗɗo birniɗo eɗen mbawi ƴewan ɗum liskar machallah ceerno jonon kala jiɗɗo jokkodirde ma noon ko ɗum tongoje ɗe eyi bisimilla tongode meɗen enen ko 77 441 27 58 441 27 58 58 eyi walla 77 511 12 10 ɗeɗo goni tongode meɗen eyi ceerno ala ko jiɗɗa hen jokkude walla ko ganduɗa ko min namdakimo eyi taw waɗa inno haalde hen eyi machallah ko jiɗɗen jokkude seeɗa tan yo yimɓe gandu kam kala ceerno jogorɗo dañde wune e almudo garowe ma o yataw omo jogui famodirde e jinnaɓe makko sene guuri so guurani taw o yejjitani jinnaɓe makko to jeehi to daali to jinnaɓe makko birni barzak to yataw omo duwno ɗumen yataw waɗa ɗumen sadak eyyi ganden tan duwaw ceerno base ko koye duwaw jinnaɓe ma yi joni jomum wima an ceerno ɓe nafata par ce que min mi yeehi temedere ceernaɓe mi waddama e kaari nen to ay ceerno kaari mo nanta walla o ñamani hem telɗe zéro mi yiyani koye ma won a yiyata a jogorani yiide par ce que ka goppuɗo jinnaɓe ma a waɗanani jinnaɓe ma fodde munen foti haqqe munen e ma ɓerde munen ene muusi duwaw ceerno yahata e nan ko ma duwaw jinnaɓe o fawo taw ha para ɗum woni base o duwaw ceerno fawo hen eyyi ɗon ko kamɓe gollanteɓe walla kamɓe ñaganteɓe Allah ɓe kamɓe jogotoɗon probléme exemple ewa jogɗa jinnaɗo ma tawa aɗa foti neldu ɗum ko wayno suhara korka walla ko wayno kene humtira haajuji muɗumen jagga a neldata ƴetta oɗon haalis nelda ɗum so debbo sooda téléphone walla aɗa nelda ɗum ene sooda poppanteri walla aɗa waɗi ɗum e nokku bon aɗa sikki ɗon aɗa duwone duwaw jaabe duwaw kay ko idorto ko duwaw jinnaɗo to ha para duwaw ceerno fawo hen eyyi ɗum ɗon minen min jiiɗi ɓeydude hen min balla yimɓeɓe kala e mabɓe jiɗɗo haaju mum humto to ceerno o ceerno kadi hoore mum heɓa wune yo idoro ɗum ɗum ɓerde jinnaɓe taw soɓe wuurɓe soɓe maayi caggal mum noon o rewna hen haaju makko keddiɗi en baddama hen ko heewi wona goho wona ɗiɗi wona tati limtata kono foof kadi Allah walli en keɓɗen hen hunde ko noon alhaali o yaadi ok machallah ceerno sawa baɗugo